ɓe Baye voilà bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe télé fulɓe international on calminama on juurama eɗen ɗo en direct ɗo e Medina Baye ko faati e Gamou Medina Baye édition 2022 ɗo ɗon ɓeɓe dartoɗen ɗo machallah ko fulɓe tedduɓe ɓe ganduɗa hannde hay goto wontaɓe wat présenté e nder Saloum hono ceerno Demba Sow mo ganduɗa kam woni ɗo e junggam ñaamo kam ɓaɗi kam ɗo kono noon ceerno Ibrahima Samba Ba mo ganduɗa mo yorani en toon to Karang hannde noon ko mbaɗɗo ko ganduɗa ko weeɓani woni ardeɗo e Gamou Medina Baye o totte micro o waɗaɗo darol ngol ganduɗa ngol limani mo ganduɗa woni Mawlana Cheikh al Islam o waɗi ngol noon ko e Pular haɗen mbawi wi ɗum ɗo hannde koye guulet pullo daroɗo mo yimano Mawlana Cheikh al Islam e Pular wadde nden hannde si ɗemgal Pular haalama ɗo e nder Medina Baye e nder baate ɗo ɗo gamma waɗete ɗum ɗo hannde koye fierté foof ɗum noon tagui noon hannde en jaɓɓoto ɗum ɗo e télé fulɓe ceerno Ibrahima min calminima. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A salmitama almami ka a juurama e radio télé fulɓe kala gonɗo e radio he walla kala keɗotoɗo konngol meɗen kono mbiɗa ni ko min Ibrahima Samba Ba Karang tigi hannde salmintaw ɗo e Medina Baye e ngal ɗo dingiral teddugal inchallahu taala. hannde ko weltare tigi ha saggal nde garɗa ɗo hannde ɓe nodduma ɗo mbaɗɗa ɗo prestation dañɗo fayida e Pular holno ɓe noddirma? eyi kamɓe de kono mbimami nani ni tan après hanki walla hecci hanki jiimi ɓiɗɗo Ba Niass goto boye Abdourahmane Niass o waɗi mbiɗo kam ɗum waɗa présenté o wi ɗum ala omino ɗum andi o ko ceerno Samba Ba o wiyete ko Karang o woni eyi mbinde ɗum e communauté yimoɓe ko jimowo eyi waajori kam hoko jimata ko arabe walla ko hoko mbi mino yima arabe mino yima Pular mino yima Wolof tati ɗi fof mino yima o wi kam joni ko mintaji joyi okketeɗa mbiɗo okke kam mintaji sappo mi waɗa Pular o joyi Wolof o joyi o wi ɓe mbi ala ila hanki ɓe mbi ko mintaji joyi rek min suɓoto ko jiɗmi siko arabe siko Wolof siko Pular joni noon cuɓimi Pular o min par ce que mino andi Pular koko hunde yañde surtout noon Medina Baye e en mbiyata Sénégal tan kono fulɓe heewɓe hay ni joni wol fulɓe imiɓe bene ɓe kam ɗaɓɓita ɓe kam padi place am ni hen joni mbi Pular o wadde somi waɗimo ina wona nafoore mawde no feewi par ce que arabe o Wolof o naɗo haale jamma e ñalawma kono Pular o surtout noon enen Sénégal naaɓe enen Saloum naaɓe eɗen poti wa haal Pular o e Medina Baye no hanniri ni inchallahu taala taki cuɓimi Pular o min mbaɗimo jimongo min ceerno Demba Sow min taji joyi alhamdulillah comme no nanirɗani jimongo ɗumen waɗi weltare mawde an kam ɗi jimi ɗi jibata e ceernuɓe ɗiɗi jimi ɗi jeɓata e Pulago he ko hoɗo jannguɗa ɗi jimi kam? eyi jimɗi ɗi de siko Allah ɗen mbawi wi tan ko ɗum dokke Allah tan ko goonga janngama gila cukago no jangge ha joni no jangge kono siko Allah pullo jimowo Pular jombani hawnaki kono pullo jimowo noon jolfe andi mi janggani jolfe ɗe kam saka min no mbawmi wonde gendiyanke andi mi janggani jolfe ɗe ɗum taki ne jimmi jimɗi jolfiɗi annduɓe heewɓe ɗum haawiɓe hay Barham Diop no jeeya heen rahmatullahi aleyhi o wi ɗum kam no ɗum haawi est ce que ko min est ce que mi pullo musno Pular ina waawi yimde jolfe comme ni te ko Baye jimnoɗa heen te ko Baye jimmi heen joni noon jimɗi ɗi wadde ɗen mbaawi ko tokki Allah tan eyi arabe o noon kam janngama toon darto ceerno men ceerno Ndiaye Dukke kanko janngini kam gandal arabe machallahu kono yettere Allah dokkeɗal no heen par ce que Pular o mi yimi heen jimɗi ɓuri jimɗi temeɗɗe jeetati eyi jimɗi temeɗɗe jeetati Pular taki ko ɓurmi yaaru Pular o noon ko sartude Pular o e hokkude mo place makko kanko Pular o par ce que hannde Medina Baye ɗo hannde sinano Pular sinano jimɗi en mbawata dañ occasion haalde ɗo Pular eyi taki jimɗi ɗi siɗi tawi ɗi toppitama tan ɓamtoɓe fulɓe ɓe Pular o walla yiɓe ɓe Pular yaara yeeso koye jimɗi he ɓe mbawi rewri par ce que arat ɗo ngannduɗa ko comme ko jolfuɓe yo leƴƴi goɗɗi kewɗi on tawde ka jimawo tan il faut jima e ɗemgal ngal jiɗɗa ngal sabu nde fuɗɗotomi anani mi haali aya ɓurana o mbimi alhamdoulillahi lesi qala ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف الألسنة والألوان من يتي الله مغاندا o wi kanko tagi adama kanko tagi leydi o luuri kadi ɗemɗe ɗe yo mbaatiji ɗi nden goto fof si ari e nokku he Allah ko haalata ɗon yo haal ɗemgal ma sa ari e nokku haal ɗemgal ma par ce que o wi ha e goɗɗo wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi ko jangguina sernaɓe kala garɗo kala ceerno sa heewima fofto rek
haalade ɗemgal ma tawa wawi noon haale goɗɗe kono no idata ngal ma ɓurna ngal ma mballa ngal ma jinggana ngal ma comme heddiɓe no mbaɗata ni inchallah ɗum taki kalmi pularo machallah kalɗa pularo en wonani hannde weltare fulɓe fof ko dino mbiɗa tigi saabu ɗo e Medina Baye kam eɗen mbawi ɗo danaka ko arab tan e ɗemgal jolfe haalete ɗo e tante kono noon hannde kam a saari e ɗiɗo caali jooɗɗi kalɗa ɗo ɗemgal pularo koye fiyete fulɓe fof est ce que ɗen wawi artan hannde e o bayit mo ganduɗa hannde a jangguima ɗo en direct ɗo hannde e Medina Baye ɗo ɗe caali e yimre nde walla e yimre nde mi arta hende eyi bisimilla bisimilla wala bandiraɓe fulɓe en gaccat ɗum mo artana en rek ɓe nde yimɓe ɗe ngannduɗa hannde o waɗanide mawlana cheikh al islam El Hadji Ibrahima Niass Baye en direct ɗo e Medina Ba ko ceerno Ibrahima Samba Bambo Karang ayca bisimilla ma ceerno bisimillahi irrahmani irrahim qala ibrahimu samba ba maadiyan ala cheikh l' islam ibrahimu Baye ñaasi woni giɗo allah e nder naasi madina taybata haa koosi waliyullahi barahamu onon heɗotoɓe keɗoɗemi onon mantoɓe mallemi ami wawa jaade barami ko kanko woni ganndo haalamu ibrahimu Baye ñaasi woni giɗo allah e nder naasi madina taybata haa boosi waliyullahi barahamu mi nanino haaloɓe to ni nder fulɓe almuɓe aɓe jaara ceerno aynaaɓe ko nande fulfulde woni laamu ko nande fulfulde woni laamu ko nande fulfulde woni laamu mi haalino jimɗi wolofaaji miɗo firta ɗin ɗon maanaaji aɗi jaara ceerno don fayduude mbaadi mum ko nuru l'islamu ambo haawi kala adinooɓe e waɗiniɓe kala ɓadinooɓe kala leƴi ɗemde limtaaɓe ina ndenni saare barhamu sukayra jumen e seediima Cheikh Jaani ardiima haa reftiren ko barhama ootaande hatmu makko si tawi ko binni ko araboɓe so tawi ko gande ko naareɓe so tawi ko asko ko sanfaaɓe ɓe fof na kawriɗo barhamu machallah ɗum woni yimɓe ɗe ngannduɗa hannde Ibrahima Samba Bambo Karang hannde yimini ɗo en direct ɗo e Medina Baye on jii caggalam machallah yimɓe ɓe ngari hay so tawi gammu ngo fuɗɗaki koye conférence wona jamma o wonata mawnude jamma nelaɗo Mouhamed Mohamed sallallahu alayhi wa sallam inchallah en beltanima ɗum ko jagui hano min gaccima gartana hen seeɗa rek hoko ganduɗa e mawlana cheikh al islam El Hadji Ibrahima Niass Baye Niass hoko mbawɗa en a haalan e mawlana cheikh al islam El Hadji Ibrahima Niass Baye eyyi ko mbawmi en haalan tan enen kanko de o walli Afrique bi mana nofru ɓaleeru eyyi nofru ɓaleeru o walli inno bete mo jiya e sernaɓe waɗindiɓe arde kono omo jiya e tagɓe Sénégal ɓuri andede diine ɓuri andede tegdigol laawol ti tariqa tijaniya ngol ganduɗa eɗen gombirta ɓeydi andede o holli bolol kala ganndo kala almudo kala ceerno sa rewi ngol bolol ngol o rewi ngol tan inchallahu taala aɗa wawi wat réussir haala ma walla gandal ma walla taalibaji ma ƴewta frontiére eyyi ɗum kam o holliri no bette no wona seeɗa ko neɗɗo mo ganduɗa noon ko jinnoɗo kadi fulɓe eyyi kamen tesan mabɓe ko banggue baba ko naar kono banggue nene mabɓe ko fulɓe eyyi Diallo Niass mo nanata o ko Diallo Niass kawyetta est ce que on ko ɓiɗɗo baba nden ma baba eno jogiiɗo taarikh o eyyi o haalanma gila e Baye Niass ha e Diallo Niass ka est ce que Niass o ko ka o yetta eyyi ko tarikh Niass o eyyi o yanno e puccu eyyi yitere nde waɗi ko yakke en ɓe mbi Diallo ko mbaɗɗo Niass eyyi ko mandarga rek ɗum addi Niass o kono ko ka o yetta est ce que eyyi ko jolofɓe immori ɗum ko taarikh juɗɗo ɗum taki noon kamen ɓe jiɗi fulɓe no bete to banggue noon baba kam ko rida baba mabɓe ko naar e gonal makko ɗo kadi e Medina Baye fulɓe mbaɗi hen participé no feewi
mi wawa hen junno ko noon no andi kam ha ɓiɓɓe ɓe ha taniraɓe hannde kala ko ɓe siɓe jii pullo tan taɓe beltino betona seeɗa wallahi nden noon o werti junngo o noddi fof en o walli fof en o e fof en keƴi heen inchallahu taala elle julde darnama eyyi joni noon hannde on juuloy mi yiɗo rek gara hoko hongol jimol okkata hannde radio fulɓe international télé fulɓe international jimol ngol okkalmi radio fulɓe télé international bisimilla mino anndi jimɗi ɗi goɗɗi seeɗa kono dimol ngol ngannduɗaa ngol okkanmi ɓe dal e baŋnge pulaar woni masalan ko ngol biyetengol ngol mi yetti Allah ko haaji noon jimi yimirineta mi yetti Allah ko haaji dokkowo yimɓe ko haaji ballowo julɓe nde o haaji jaɓanowo jaɓɗo yamirore mino juula julde yurmende dow neldiraaɗo yurmende fof makko fof ko yurmende sabu jaɓde makko yamirore na juuti mi yehi hamne min noddi julɓe kala fulɓe yo ɓe ndarnu daare wano ulɓe yo ɓe ndarnu daaraji wano ulɓe naɓe keewa gande yo kalfe sabu jaɓde makka yamirore noddi julɓe kala fulɓe yo ɓe ndarnu daara wano ulɓe naɓe keewa gande yo kalfe sabu jaɓde makka yamirore daaraji ɗi yo mballe ceerno o ceerno de makko daara jogii min ko daara jogiimi kala jiɗɗo ɓamde pulaar yo ɓamtu daaraji taalibaji ceernaaɓe ngendiyankoɓe fof yahat par ce que o hannde ayi ɗum ɗo no yahari o kay hannde ko yiɗi ɓamtu fof ɓamtugo machallah weltanama tigi balle daaraji ɗi inchallah ɓamtugol pulaago ɓamtugol daaraji wallahi ɓamtugo tan pulaago ɓamtu goga tigi inchallahu taala a weltanama tigi ne anndi en ɓuratiri yaajno e jotayuji goɗɗi e ko wiidoma rek oustas Fadel inchallah rabbi mina yiiɗi nodduna kam o arata toon télémen to Dakar inchallah kuccodiron toon ko ganndo ko jannginowo ko jimowo e pulaar machallah ɗum beltano tigi e kam waɗatno hannde prestation ɗo en direct ɗo e Medina Baye en jetti ɗum en yetta ceerno Demba Sow kam te ko Parcelles Assainies woni unité 2 ko jannginowo mawɗo ko imam eɗen ɗum beltano tigi eɗen beltano Cheikh Baye Dia mo ngannduɗaa kam woni e caméra he en beltanima fof en kala mo ngannduɗaa ɗo yeeɓa télé fulɓe international a weltanama tigi ha yeeso on jaarama